Suratul A'la, Al-A'la, ɓurduɗo ɓangaago. Bismillahir Rahmanir Rahim. Be innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Sabbihisma rabbikal a'la. Sennu innde Jawma, ɓurduɗo ɓangaago. Alladhi khalaqa fasawwa. On mo tagi nden o foondi. Walladhi qaddara fahada. E on mo hoddiri nden o handiti. Walladhi akhrajal mar'a. E on mo wurtini dureteeɗum. Faja'alahu ghutha'an ahwa. Nden o waɗi ɗum ɗum doonyere ɓaleere. Sanuqri'uka fala tansa. Sey se min jannginte nden a yejjitata. Illa ma sha Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Koy naa ko Allah muuyi. Anndu kanko o ɗo anndi bannguɗum e ko ɗo suuɗi. Wa nuyassiruka lil yusra. E min koynante har koyɗum. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Nden siftinir to siftinorki nafan. Sayadhakkaru man yakhsha. Mo hulata sese siftorto. Wa yatajannabuhal ashqa. E ɓurɗo ngaabtaraaku luncitoto ɗum. Alladhi yaslan naral kubra. On mo naatan yiite mawnge. Thumma la yamutu fiha wa la yahya. Hooti o maayata nder maage e o yeeɗata. Qad aflaha man tazakka. Mo seni haqiqa o tinake. Wa dhakara sma rabbihi fa salla. E o inni innde Jawmiiko nden o juuli. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Accu, on ɗo cuɓa ngeendam duniya. Wal akhiratu khayrun wa abqa. E laahira ɓuri e ɓuri luttugo. Inna hadha la fi suhufil ula. Anndu ɗum, ɗum tabiti haa ɗereeho artuko. Suhufi Ibrahima wa Musa. Ɗereeho Ibrahima e Musa.